sakiraaɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede goto fuu jowtirama teddengal inde mum yettode mum bisimilla moɗon sanne sanne sakiraaɓe hande en gaari galbal ñamana Bamako wadde émission meɗen bi'eteɗo finatawa. Finatawa yo yewtere humanide ko tawete ana walla pulaku ma ana findina pulaku ma ana fammina pulaku. Hande yewtere meɗen finatawa ko garɗen landade ga galbal meɗen ñamana Bamako en gari landade landol kolce jeɗɗi ɗe inde muɗum timmirta lee kolce jeɗɗi ɗe inde muɗum timmirta lee mana yogaɓe mbiya ko nayi jeɗɗi ɗi inde muɗum timmirta lee ɗum eɗen kaani landade hande yimɓe meɗen golloɓe daabaji wonɓe galbal ñamana Bamako. Caggal ɗum e garan landade sakiraɓe meɗen bandiraɓe meɗen rewɓe landoɗen ɗum cippal kosam finatawa cippal kosam finatawa e garan landade ɗum du bandiraɓe meɗen rewɓe sakiraɓe bisimilla moɗon émission meɗen bi'eteɗo finatawa ma yewtere meɗen wi'etede finatawa télé Pinal TV sakiraɓe bisimilla moɗon guiɗo mon maabo moɗon Bokary Allah Demba maabo Komoga Digisire bisimilla moɗon kala ɗo mbawɗon tawede fa hande wartude e moɗon sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede goto fuu jowtirama teddengal inde muɗum yettode muɗum bisimilla moɗon sanne sanne yewtere wi'etede finatawa arande yewtere finatawa foof yaltugol muɗum en gari galbal meɗen ñamana Bamako ana teddinira hooreɓe galbal ñamana worɓe e rewɓe sukaɓe e mawɓe en mbiyan bisimilla mabɓe sanne sakiraɓe fay goto walla joppaɗo ndeɗo yewtere kala ɗo pullo woni biyowo mbimi biyowo wiimi biyowo mbimami fuu en mbi'i ɗum bisimilla muɗum e yewtere finatawa nde tawete ɗo pullo woni fuu ana yiya hen hoore mun bisimilla moɗon sanne sakiraɓe hande eɗen joɗodi e hooreɓe galbal ñamana mawɓe andamɓe leñol ngol daraniɓe leñol ngol walloɓe leñol ngol keegen ɗi hande foof en calminanmo ma en jowtanmo ɗoni kanko hoorejo galbal ñamana jaam ñalli bam jam ñalle kori a ñalle jaam mbasoɗal ko aɗa selli sago men tan mbasoɗani image o e inde nde mbasoɗani jiiɗo fuu nanowo fulfulde aɗa andi oɗon neɗɗo yaati hatta no hakkude meɗen ƴaɓɓodade e haala ka yaati wajibi min landoto moƴƴi inde maɗa e jammore maɗa nde yalta e ɗengal maɗa tigui yaati bisimilla buubu tigal mbetemi ana anditire hande rugga buubu galbal ñamana a woni kananke galbal ngal mi woni président galbal ñamana rugga buubu albarka Allah ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV yaati on paami ko mawɗo meɗen ɗoni kanko buubu tigala buubu Sise yaati e rugga buubu mbiɗa ayyo ɗum woni no additirte hande ayyo nde ɗo inde yaati
ana wayi hono ko joni joni e kawral pulaku jaati nde ɗo inde waɗi jaati bisimilla maɗa sanne jaati hande Pinal TV waddi yewtere wi'etende finatawa jaati ko pinɗen so tawɗen jaati ko mantortoɗen jaati ko jiɗɗen tabital mum e ngari mum hoɗo woni seeyo ma hen hande bisimilla moɗo Pinal TV waɗi galbal ñamana hono ko anditirako ko fina tawako weeli kam sanne weeli kala mo gondumi to warde moɗon galbal ñamana bisimilla moɗon kala gonɗoɗo galbal ana welte majju Pinal TV wari yottade galbal ñamana fa fina tawa yalla ana tabita e leydi ndi pulaku yalla ɗengal ngal yalla ana heddore on gari bisimilla moɗon ɗum weeli min sanne ɗengal ngal miɗon jiiɗi ngal miɗon ñayra ngal famminike fa sanne jaati kananke galbal ñamana ɗoni kanko buubu tigala mi beltima hen sanne jaati ƴeewowo Ayaawo Pinal TV fuu weltima jaati e dow inde maɗa jaati e inde gollidiɓɓe maɗa jaati e inde ɓe laamodiɗa jaati e inde leñol pulaku jaati e inde Pinal TV jaati tawaɗo ana ƴeewa en oɗo wakkati fuu jaati eɗen jowta ɗum sanne jan fulɓe mbi teddengal ronde te dasataki jaati kananke galbal ñamana Boubou Cissé fina tawa jaati hoɗo woni ko kalanta pulako oɗo wakkati ko kalnanmi pulako ono o wakkati ley Mali miɗon jiɗi nangodiren ballodiren baasi gonɗo e leydi o ballodira yalla baasi on timma goto tan wawa waddude jam en fu en nden tan daaren jam yalla jam wartila e Mali en ballodira en fu ɗum kalananmi aslami en ɓe ballodira no jam wartira yo Allah wallu amina famminike fa sanne yaade kanko kananke galbal ñamana yaade ɗum woni Boubou Cissé miɗen jiiɗi fa hande landadema yaade e banggal leñol ngol e ɗemgal ngal yaade hoɗum mbiyata ko mbiyatmi jama ode tiiɗe ɗengal ngal so a nani a pullo ɗengal ngal sa wona ɗengal ngal ka sa wi a pullo jokka inde nde ne waɗama pullo ka fa tabita a pullo ko ka ɗengal ngal fe so a wona pullo sa haali ɗengal ngal wiyata pullo miɗo darde jamma o e galleji ɗi e caggal e leydi ndi fof ɗengal ngal tiiɗe e muɗum fadi fulfulde men nde majjira so ɗengal ngal majji tan neɗɗo heddaki laata neɗɗo heddaki laatade pullo ɗon ko dardanmi aslami en ɓe dardanmi jama o pulako tiiɗe e ɗengal men ngal ɗum min kan jimmi haalande suudu baba ndu teddi faydi famminike fa sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV eɗen garta e sakiraɓe meɗen woɓɓe kono paama kananke galbal ñamana wona min baynodiri e ma joni ka miɗen jokkodira e sakiraɓe meɗen woɓɓe ɓe jooɗodi en ɓe yalla kañum en eɗen keeɓa e muɗum en hakkillaji goɗɗi bawɗi naftorede goɗɗo e ɓadiɗo foof sakike jaam ñalli jan ñalli koy kori a ñalle e jaam basi waɗa sago meɗen en jiiɗi inde ma nde e jammore ma nde yalta e hunduko ma neɗɗo wiye Rugga Sambourou Boukiri Diallo président coopérative nationale éleveur ko ɗum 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 woni laamiɗo maroɓe dabaji coopérative maroɓe dabaji ɗi fo nayyi e be e baali e pucci fo gon teddi fayde Sambourou Boukiri Diallo Rugga Sambourou Boukiri Diallo min beltima sanne sanne e tawdema ɗo e tawede du ko wiya e leñol ngol fu tawan aɗa dari nde ɗo yewtere wi'etende fina tawa télé Pinal TV wariɗo galbal ñamana ɗo hande ko hande woni go'o yaltude yewtere fina tawa Pinal TV nde giɗo moɗon maabo mon waɗanta on Bokary Allah Demba hoɗum woni seeyo ma hen e garangal Pinal TV ɗo hande e konngol ma fewde e pulaar gonga jaati padan jabare landal mangal tafam ɗe yettude on onon du jogade mon courage ƴettade warde galbal ñamana ɗo ɓe jowti on sanne saabi a tawne an rema guesa mum mbiya ɗo ay tiyabu tawi guesa mum jaati remata nenno min jowti on sanne nenno ɗum jimmi yettindema tafo message muɗum fade jabade landol maɗo bisimilla Sambourou Boukiri Diallo
wakkati mo gonɗen e muɗum joni o banggal finatawa hono wayi e leñol ngol hertorade du enen wonɓe Bamako e ɓadale muɗum ɓe inchallahu kabaru finatawa o kina haybe hono no darorɗon ni ɓe jahto e mum ɓe daroro hono noon ɓe o jaha e mum tafon ɓe daroro hono noon hunde ko jiiɗa ko ɗum dongal noon ɗum hayre noon nde mbiɗa hayre an teddi fuu famarde nde kuncuɗa nde men mawde ko a memata du sako anda an teddi nawana nen noon leñol ngol so ningol haybaka so ɗengal ngal majjirma fof anda hay koye leñol majji nde ɗengal majji fof leñol majji haybe immade ley golleji men warde ley galleji men warde ley sukaɓe men warde ley rewɓe men warde ley gulli men haybe leñol ngol ɗengal ngal haybe tanki ɗengal ngal majjayi leñol ngol wawa majjude wallahi teddi fayɗi famminiki rugga Samburu Mbukiri Diallo beltima sanne ngol ɗo konngol yo konngol meɗen en fuu enen ndenti so jeeygol ngol ɗo ɓoggol eɗen kaani nanngude ngol goto fof nanngal ngol gila to galle muɗum to fa yetto ɗo jooɗiɗen jonɗo misalu tan na walla mana mo jimmi haalde joni tan aɗa ni jogui hoore wootere e Pinal TV min miɗo ni jogui hoore wootere e Pinal TV eɗen pewtodiri ana wayi hono ko kalata ko eko kalami ko fof kanjum woni ko leñol ngol fof haaja ko waɗi ɗum so ɗum rentide ɗengal ngal eɗen kaani tinnade e maggal gasi sanne Samburu Mbukiri Diallo e banggal pulaku hoɗum woni ko fulɓe jiiɗi tigi ko fulɓe jiiɗi tigi fulɓe ana korsini ndimaku sanne ana korsini ñaaju sanne ana korsini fuurgo sanne he fulɓe ana jiiɗi nayyi ɗe wonde kisane mami ko fulɓe jiiɗi famminike fa sanne Samburu Mbukiri Diallo oɗo woni seeyo maɗa oɗo wakkati mo gonɗen e muɗum ndeɗo jama'are joɗinde banggue meɗen wallahi miɗa seyi e nde jonde sanne saabi honno jimmi fulɓe gorrani fuu alhaaliji muɗum ana kiɓɓi ɗo ana kiɓɓi e ley tagu ana kiɓɓi e ley yiingo ana kiɓɓi e ley haala miɗa welti e leyde jonde fa ana yetti kaddi saabi jonde nde jonde hono ko darten ko payi so ni ana continue fuu ko tewten ko heɓete ceɗe kedi yata jottoyta min beltima sanne wona waynadema miɗen garta e ma ko jonno eɗen kaani jokkude e sakike meɗen gonɗo banggue maɗa nano jaam ñalli Baba ñalle jaam ndenima sanne aɗa selli ko bas wala e maɗa koto jaam woni e ma alhamdulillah barakallah mi weltike sanne miɗa yiiɗi kaala indema e jammore ma sanne ɗum min Bocar Boubou Diallo Bocar Boubou Diallo antirteɗo Bocar Diallo e Galbal Niamana ɗo seeyo ma e oɗo télé Pinal TV warde muɗum e ley Galbal Niamana banggal finatawa seeyo ma hen e konngol maɗa fewtude e jama o bisimilla maɗa Diallo eyyi bisimilla weeli kam sanne minen ka miɗon belti sanne saabi joni ana wayi hono beltaji ɗiɗi tawdiri ɗo joni min joɗɗini walde bañaji ɓe mbi ɓe rugga minen kam bañaji min jatotoɓe bañaji ɗon joyi bañaji cabbiɗi jon cabbi en saabu ɗum min jiiriɓe cabbi e kañe tengaɗe e kañe tumɗe ɗeɗe ɓirduɗe hay kamɓene bañaade ko dow ha ko walata ɗo ɓe mbalta ɗo ka so gonga minen ka min ɗon cikkitiɓe seeɗa faami bisimilla nden ɗum min kam mi wala ruggade ka miɗo miili wonde hunde wotere somi waɗnama ɗum tan mi wonat so Allah jaaɓi ka ɗum kawral waɗay taf faami moƴƴi nden noon garol moɗon hande min beltima sanne so neɗɗo ko gonɗa ko so neɗɗo muɗum soƴima fuu a weltoto sanne garal mo noon juhataka minen noon an wiya pullo e Pinal TV hono kaɓantoɗo leƴƴol wari jokkitimama wari e maɗa ɗum juhatama noon a weltoto tan minen ka weltare woni e amin ka juhaymi joni noon fulɓe ana ceeri fulɓe ana keewi ana ceeri ka fuu yahan sindo e konngol ngol fulɓe ana keewi ana ceeri ka fuu waran ɓilo e konngol gotol ngol nden no hono ko gatten fuu ka ko konngol ko kalɗon ko tiiɗen e konngol ngol woni konngol hongol hen woni konngol fulɓe ngol fulare
fulfulde nde fulare fulare nde fulare pular o fulare teddi laatoɗa pullo fulare watta neɗɗo pullo kañ nagge wattama ɓornogal wattama haala ka waɗanma konngol ngol waɗanma fullo a faami minen ɓe jetaɓe ɗo tan min jibina ɗo min mawni mbiya komin segunkoɓe minen ɗo min pini min jahay hay ɗo e ɗo meeɗa yettade segu sago mi ɓettoɗo ɗo min pini ɗo Bamako ɗo jaari ɗo min pini minen ɗo min pini tawi miɗon keddi wonde fulɓe fuuɗu konngol ngol ko saraɓe amin kolli min ɗum ɗon minen du ɗum min kollata ɓiɓɓe amin faami sanne nden no so ɗum haalama hono tiiɗe fuu minen miɗon kaani wadde barke e gonɗon konngol Allah konngol ngol waɗi min fulɓe wala minen ɗo min pini min anda nokku fuu ɗo tan min gandi sana pinɗo tan dawi darto e jawdi warti ɗo tan min andi ɗo ɗe nokku jetaɗe billeje nayyi amin goni ɗon ɗo billeje nayyi amin kiɗɗe woni ɗo nde Samburu Mbukiri en gari jooɗi gaɗi ruggayagol ɗo joni faami nam nden no so on gari miɗon beltani o miɗon canna o ɓe calmina pulako fuu pulako Mali fuu e caggal Mali fuu miɗon calmina ɗum fuu komi kalanta tan nangodiren tiiɗodiren sanne fati jawodiren fati nefodiren ɗe jogaji tan woni base e aduna sa nefi neɗɗo o huleti sa yawi ɗum du o hafeti fati jawaɗo fati nefaɗo ko banda ko sakike ma tawa fuu no tunniri ko waasi fuu marmo jokka e makko dawruda e makko mais sakike maɗa a yawiɗo a wiya aɗa ɓuuri ɗum hande a nefi ɗum a dawrudo e goɗɗo a yoppi ɗum a sammini hoore ma nden no sakiraɓe nangodirenne jaaden lawol gotol naren damal gotal jaltiren damal gotal ɗum hokkata en sembe ɗum heddinta en ɗum laatade fulɓe min kam ɗo haaɗa ɗo e haala ka sabu Allah sa ka junniki seeɗa acca hakke teddi faydi faminike fa sanne Diallo haala jogui ka barke ka leñol ngol fuu hasindini e mum ka ɓiɓɓe leyɗe meɗen Afrique ɓe fuuduna kasindini e mum ndenten gonen goto dawriden gadden ɗalden ko ɗum moƴƴinta gondal sanne du min beltima e kaɗo haala sanne e dow inde ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV min mbimama Diallo fa hande sakiraɓe wartude e moɗon ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV bisimilla moɗon sakiki jaam ñalli ñalle jaam aɗa selli koɗe base ka foɗa hoto mbiyat mbiɗe Ousmane Koyta eyo hoto jeeyɗo koten so jeeyami bisimilla ma jonno yimɓe fof antiri kam poker bisimilla ma poker ka fou a yittaka bisimilla ma hande Pinal TV wari ɗo yewtere wi'etende finatawa weltare ma hen e haala ma fewtude e leñol meɗen ngol biyo mbimi e mbimami fo ƴeewoɓe fa leñol ngol yaara yeeso ni e fuɗɗu darten sanne nen fu ɓe tinnoɓe ƴeewa on télé ɓe gattama hakkille e anda domo woodi eyyo min beltima sanne fa hande ɗe garta e sakiraɓe meɗen woɓɓe mawɗo meɗen e mbiyam bisimilla makko jaam ñalli babba jaam ñalli ɓinguel aɗa selli basi waɗayi hono mbiyatɗa miɗo wiya Amadou Boakary yettode Dia aɗa selli kodi basi waɗayi sago meɗen e babba fa hande wartude e maɗa e banggal fina tawa meɗen no andirnoɗa keeŋe e hono kanɗen wade hande nangguirde ɗum fa keɗen wawde ronede ayyo min du weltare e majjum ɗo pullo woni fuu ƴeewna ngam ngo yetti tinna hayba Pinal TV tan heddi andinde en ko yiitata e meɗen ɗum ka walla en seyo men heddi sona Pinal TV ɗongal ngal waati jaati hono ko mbiɗa tinno ɗen kaalen ko e radio wala télé wala en mbatayi seyo ana e Pinal TV sanne sababu majjum wurtini leñol ngol fulɓe fuudu ƴimmo jokkodira e maggal nangodira e maggal goto wawana ɗiɗon mbawana taton mbabana so en fu en gaɗi hen juuɗe meɗen tan heddoto so en joppi bandiraɓe meɗen ɓanta ɗum woni ko jimmi e Pinal TV faminike fa sanne sakiraɓe joni en jetti Allah en keeɓi moƴƴere mawde eɗen garta e landade sakiraɓe meɗen
landi fina tawa ngaji ɗi anduɗen ɗi kanɗen landade yimɓe meɗen fa kañum en du kalana en ko mbawɗen naftorade hande e ronede janggo joni e gartan e sakike meɗen yo hoorejo sukaɓe fulɓe galbal ñamana Bamako. Jam ñalli sakiki a ñalli e jamna aɗa selli bas wala alhamdulillah koɗi basi walla koɗi jawani maɗa nde ɗo yewtere wiyete fina tawa Pinal TV bisimilla ma sanne ka pullo anduɗo ko woni pullaku ka pullo anduɗo nafa pullaku ani duro bisimilla ma sanne hono mbiyat miɗo wiya Boubacary Hamidou Ba Pinal TV wardi ɗo e yewtere wiyetede fina tawa aɗa andi nayi sanne miɗo miila aɗa miila miɗo andina sabi andude nayi yaafa nayi ene ñooɓi sanne a durino mi duri a durino mi duri a meeɗino sogginoyde mi sogginoyi andi gasi sanne pullo inne nam miɗen kasidini e andude kolce nayi ma walla nayi jeɗɗi ɗi inde muɗum wiyete lee tawi so indama inde nde timmira lee kolce jeɗɗi sa indiɗi fuu inde nde ana timmira lee eyyo ayo dañan ko kornumi hen bisimilla sabi sifaji nayyi fay saɗa dari ley majji newaki nayyi ana ñooɓi sanne e banggal sifa jonno haɗata dañan ko kornuɗen ley hen so tawama wonɗo daariɗen ley hen joom en nayyi e donke en nayyi ana ɗo ana mbawi daña ko maninani en ley hen sanne en puɗɗiram aranel naggue ngue inde muɗum indirte so timmira lee en mbiyam ɓurgue fuu ɓattade ɓale ɓale go'o en keeɓi ɓale ɓale gaɗen oole ɗiɗi mana timmi lee gaɗen jamale tati timmiri lee sanne gaɗen deele timmiri lee deele hono wayi hono sifori naggue tawan bagol ngol ana hawriti ga bagol ngol e baggol ga wonata fa hawrita ngue wiyete deele eyo mbiya malle timmiri lee wumale malle e honge hen wumale gumale na wumale timmiri lee wumale ni na nge wala fe luwe ngala hen ka wala ɗi fe nge wala sifa du fu so wona ɗum gumale hay bisimilla timmiri lee na timmire ɓadima timmiri on foti keɓɗen jeego keɓɗen eyyo wooti heddi wote tan hay en gaɗange wuule timmiri lee en keeɓi jeɗɗi wuule bisimilla kelanema taddi faydi famminiɓe sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV min mbi bisimilla moɗon sanne pullo in ɗeɗɗe tuta kaɗam kanko woni on nani sifaji nayyi jeɗɗi ɗi ille muɗum timmirta lee a leeɓani en sanne gasi sanne fulɓe fuu beltima e dow inde fulɓe fuf durɓe ɓe e marɓe ɓe julaɓe ɓe kañum e jokkoɓe e majji ñande fuuɓe e dow ille maɓɓe eɓe jowtuma eɓe jettuma eɓe barkinoma gasi sanne e inde Pinal TV fuf gasi pullo inde fa hande miɗen jiɗi landadema hoɗum woni wende so fini beete caggal a juuli fajiri a oranɗi sa ori ɗi jiiloyki fa ñawli seeɗa ɗi garti hoɗi orata ɗi orani jaha ladde ka aran hoɗi hen orata jokka so nayi so beyi so baali ko tawa ko durata hen fay so geelodi sa a bennoyowo fou wakkati caggal a juuli fajiri nden ɗi orata
so ɗi oori nden fuu a yiltino en ɗi fa ñawla hono no anditirten hannde 9h 10h ɗi garta ɗum woni wennoyde a faami jonka sa yaade majji banggal fajirako ina ɗo fa ñawlo e fa nangue fuɗɗa wulde nden gartiraɗi ɗum woni wende ɗum woni wennoyde hoɗo woni sogginoygol ni sogginoyde accam fande ɗoygol weeli nde ɓakkati homo ɗoygol weeli caggal min mi ƴaɓɓike ayya fande ɗoygol weeli nde nden ɗi mbiyata immoɗa nden ɗi mbiyata immoɗa mbala mbiyata noon kañum mbiyata sabi sa immaki ɗi immat ɗi joppe bisimilla ɗi jahoto ndaroy ko ɗi ñaama ɗi karatano ɗi tampanta wakkati mande ɗi gartata ayo so tawi hono e ley soggude nde kannata nde gandi wetude fo a wartiranti so tawi a sogginan ɗi mbaala toon mbiyetira toon garta ɗo nde a garti e wende nde kasi ɗum fu ana waɗi e durgol ɗum no durowo sanne sanne kañum sogginta fa wiyetira toon so warta ɗum ana durowo fu waɗata ɗum kellenema non woodi teddi faydi famminike sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV fa hande eɗen garta e sakiraɓe meɗen nde wonnono en keeɓi toɓɓe mawɗe ɗe kasen dinɗen e yewtere fina tawa télé Pinal TV en gartan e bandiraɓe meɗen rewɓe ɓe kañum en dow landodiren e muɗum banggal fina tawa ngaji meɗen ko haani taweɗen haani findinanede sakiraɓe men ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV bisimilla moɗon sanne miɗo warta e moɗon joni so Allah jaaɓi e dow landodirde e bandiraɓe meɗen rewɓe anduɓe moƴƴere nayyi eko kosan nafata bisimilla ɗon sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV bisimilla moɗon sanne eɗen tawga e mawni meɗen debbo bandi meɗen debbo pullo debbo bisimilla ma jam ñalli jam ñalli koy ñalli jam basi waɗani hono mbiyeɗa mbiɗa wiye madame Cissé Diko Bari madame Cissé Diko Bari ayo eɗen tawda e mawni meɗen debbo bandi meɗen debbo pullo debbo e mbiyam bisimilla makko e dow yewtere wiyetende fina tawa e Pinal TV min beltima sanne sanne e tawde on ɗo onon fulɓe rewɓe andamɓe fina tawa ñayiroɓe fina tawa e dow télé biyeteɗo Pinal TV bisimilla mon sanne Diko Bari hande min gari landadema aɗa andi ko woni cippal kosam mbiɗa andi sanne aɗa andi sanne mbiɗa andi ɓeɗo tumbuɗen kosam ana henno kosam woni he kosam ayo ɓiraɗam nakkaɗam ɓiraɗa kosam ɓiraɗam jaati ayo lasara joni ayo heɓe tama meeɗino sippude kosam ayo mi meeɗi a meeɗi sippude kosam ayo hono kosam sippirte no kore ɗiɗi kosam fof mum nabi goto woni sippirte noon ayo joni noon e horde nde cippirɗa kosam nde jaati jakkortena na goɗɗum jakkorte horde nde e galmari muɗum wardata gaɗani jakkoɗa faami donc horde sippirde kañum e jaɓɓitorde ayo horde sippirde e galmari muɗum wardata famminiki sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede fou goto fou jewtirama teddengal inde mum yettode mum en mbi madame Cissé Bari min beltima sanne e dow jaabade maɗa landi meɗen fina tawa leñol meɗen pulaku yewtere wiyetende fina tawa e Pinal TV bisimilla maɗa sanne sanne fa hande wartude e meɗen sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV bisimilla moɗon sanne eɗen tawda e sakiki meɗen debbo mawni meɗen debbo pullo debbo daraniɗo leñol ngol e nangue e ɗowdi foof sembe muɗum e andal muɗum fuu watti e leñol ngol yiɗi ko yiriwere mun e tabital mun e dental meɗen saka yewtere wiyetede fina tawa Pinal TV jam ñalli ñalle jam aɗa selli mbeɗa selli jaati koto jam woni e ma alhamdoulillahi gasi sanne hono mbiyatɗa mbeɗa wiye madame Sidibé Dieynaba Boli madame Sidibé Dieynaba Boli Dieynaba Boli bisimilla maɗa sanne Pinal TV waɗi ɗo hande yewtere fina tawa
yo leñol meɗen pulaku noon fina tawa yewtere du nde taweteɗen kaani himmirde fa jaati ɗengal ngal heddo haalede ko ɗum woni hen seeyo ma e weltare ma miɗa welti sanne e lamdima ɗi e faddi e lamdima ɗi warde miɗa welti sanne e Pinal TV sabu Pinal TV woni télévision gadan pular ley Mali donc miɗa yettiri Allah ɗum sanne miɗa yettiri ardiɓe heɓɓe hakkillaji heɓe Pinal TV waɗa Mali e Allah tabintin Allah yaaru golle o yeeso e ley fina tawa min jande am jaati ley fina tawa janngumi min mi janngayna université art et spectacle janngumi e yimɓe hewɓe na andi kam ley banggal fina tawa depuis 2009 mi waɗi créé fedde na wiye PACD na wiye promotion art culture et développement au Sahel fedde nde ne woni Mali nande woni Niger nande woni Burkina donc les bangal fedde nde men joƴƴini fedde fulɓe yambereji fulɓe na wiye dawla pulaku depuis 2012 e laamu Douansa mi waɗino yambere wiyetende festival dawla pulaku Douansa mi waddi e sakiraɓe am rewɓe e worɓe e saraɓe am ƴurɓe Niger e Burkina e Cameroun e Nigéria e Guinée nden hitande e joni jaati sakike men debbo ƴurɗo Douanza no won ɗo no wiye Mariama Ñaali Buundi dow inde makko mi yetti Douanzankoɓe fuu mi yetti wakamɓe Douanza fuu kala mbi o ɓe mbimami laamu Douanza e région Motti mi yetti on mi barkini on ko gaɗan ɗon kam kegan Allah heddu leñol ngol Allah hokku en no gaɗen tawi no ɓuuri wadde allahumma amin Dieynaba Boli min beltima sanne e dow nde wonnono a goto e nuygal pulaku Dieynaba Boli miɗen jiɗ min keɓa e ma konnguli seeɗa ma walla kalimaji seeɗa tawe ko ɗemgal ngal tigi ɗemgal gongal jananal fuu pati lombe ley hen keɓen konnguli seeɗa kalenen yimɓe meɗen ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV e yewtere wiyetede fina tawa yalla ɓiɓɓe meɗen e miñiraɓe meɗen e taniraɓe meɗen fa tawa ɗo ɗengal ngal tigi keɓa kañum en du kaala ngal keddo wonde ko gonɗen ko Dieynaba Boli e ngajinoki ɗum e ɓettade joni hoɗum wiyata ƴeewoɓe ɓe e wakkati mo gonɗen muɗum joni o banggal e yiyande am tan no fina tawa meɗen e leñol meɗen tabitirta ley jande woni hay janggen jaagoɗen duren sanne maren kayben koreji men e tinnoɗen jaagotoɓe jaago ha gasa jangoɓe janga ha gasa kala mo janggay e tubaku janga jande men fulfulde fina taware tawi na wawi yiide bindi muɗum na wawi yiide ƴiyal muɗum hay moƴƴi Boli heɓe beltiguejo tawe yimɓe ɓe ne jiiya bindi so wawi janggude jandeje janggueteɗe ɗe fuu ni baasi wala hen so wawali ɗe tinno fati wasa ɗemgal leñol ngol ka bindol mum ayyo andi ka noon jaati bisimilla hono mbiyata bandiraɓe meɗe rewɓe na walla mawniraɓe meɗe rewɓe na miñiraɓe meɗe rewɓe ɓiɓɓe meɗe rewɓe en hono mbiyataɓe banggal fina tawa ko ɗum ɓe kani haalnede aywa ko mbiyammiɓe tan yidde hoore en wona wayde bandum gonga saabu kala ko ɓinguel adama rembe ko ndimaɗa tawɗa si a naggay a ronay a ronan jawdi ko a jeeya neɗɗo roni ko jeeyale latta ko ɗum a bata rimɗali nde neɗɗo rima bamako nde rima caggal bamako si yayima pullo innama pullo bamma pullo sakiraɓe ma fu fulɓe si a haalay fulful tan bonde fiima bonde fiima bon ton korore ɗum wiyete saabu si wiyama pular tan ko ɗemgal si ɗemgal wala pular wala si ɗemgal wala neesu wala si ɗemgal wala needi wala si ɗemgal wala tagu wala ɗemgal tan woni leñol si ɗemgal ngal tilli tan timmi hande ka tinnike de tili mobile garduɗan oto won dene mon Dieynaba Boli dende am no woni yeeso ɗo seeɗa mobile garduɗa ayyo hono ngel wiyete mi anda
Jere Boli ayo min beltima sanne so woni gonga hande ka tinni ka tawana landinoynoɗo guila certuɗen wala a fiyam balɗe ñande nde doggumi ko certude ɗo e ŋuudu o dewa jammi kam noon jaga landino yiɗi nde kam segiliɗo jaati bisimilla ma si a woofay fu mi woofata ani ka miɗo segili jaati reni yo ngaji hono foti gaɗɗo aywa min gaɗi batuji ka fa heewi gonga o gaɗi batuji fa heewi min gaɗi batuji fa heewi ɗo Bamako ɗo nana nokkuji goɗɗi min gaɗi batuji le Bamako ɗo jaati ayyo won telene mo nodduɗon banggal hono batuji moɗon ɗi aywa min noddi e noyi ɗum wiyete kam kasin min noddi ko watta ɗiɗi na tati ka téléji na hoɗuno ala mi anda Jeynaba Boli teddi faydi min beltima sanne sanne ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV fuu keeɓi hen nafoore mawde a haali kalimaji juɗɗi kewɗi kono ɗemgal ngal tigui tigui nde min kasindini e maggal nde ko kangal tan woni ko kalɗa joni kam miɗen jowtuma sanne an e Tiyabou aɗa wawi jarnade jama o min garta e sakiraɓe meɗen woɓɓe kasinɓe ɓeedu min lando ɗum kabaru ɗengal ngal e banggal finatawa o ayo mi yetti sanne a jarama anta jam ñalli jam ñalli kono aɗa selli wasi waɗani yewtere finatawa miɗen jiiɗi kaalen konnguli seeɗa ma kalimaji seeɗa ka tinnoɗa de tawe ɗi fulfulde tan ayo fati gaɗa hen haala janana gokka fu ɗum kam min muynali a muynali fulfulde tan na fule tan muyni a ɓooyi Bamako ɗo mi ɓooyi hitade man ana heewi sabi ana yaha hande kay duuɓi noga e seeɗa yimɓe ɗo duuɓi noga e seeɗa waw hono foti deɗe joɗɗa e Bamako min kay dende wotere jooɗi Bamako oto woni gendi mum kaka oto kaka laama oto woni commune kaka commune na kaka e hoore mum kaka e hoore mum woni commune ay Tiyabou ha gonga de jam ñalli ñalli aɗa selli pop ndu boliru bisimilla boliru joguiɗa on jeyɗa min motti jeeya motti on mbiyat umma mbiyetemi umma ay joni yewtere meɗen fina tawade eɗen kasindine ɗemgal fulfulde tawi ɗemgal gongal jananal ful lombaki hen tinnoɗano kalangal kangal tan ɗo Bamako ɗo gonɗa ɗo gomi deɗe honde ñamana ɗo jaadi umma bisimilla ma sanne yewtere fina tawa umma hoto mawnuɗa Bamako ɗo na mofti dende honde taykiri taykiri la taykiri jaatina taykiri ne kañum hetti hedde oto hen hedde oto anda taykiri hetti mi anda a woyade motti no miɗa woyade motti ka jonka hoto hetti aɗa andi gangal min nan ɗo aɗa andi mosinkore min andi mosinkore aɗa andi wayenkore sanne hay sa ƴaɓɓike gangal a fewndi yaade Madina Koura fof to taykiri woni Madina Koura ne ko woni Madina Koura dende motti no dende motti hay bisimilla dende motti wotere wiyetede Madina Koura jonka en joppiran noon kammari ɗum dende kono paama tan en kana wirude noon basi walla joni fa an umma mi ɗiɗi wartude e maɗa bisimilla aɗa wowi yaade hakkude motti sannana guila garɗa goto ngol a wi fa kes sallaw joño fo mbiɗa ya motti mbiɗa ya wattu fo semaine fo wattu fo mbiɗa ya ko woni semaine ne kasi mi wiya semaine mbimi wattu fo mbiɗa ya na wattu fo fayi wattu ka wona fulfulde basi walla hen joni no mbiɗa yiɗi landademo wona wattu fara yaaha aɗa andi joni hakkude motti kilo ngaji on foti mi anda mi anda ko on fo transport mum ujunaji 200 hande ka ujunaji 200 transport mum karaŋaji hoɗi ɗi fuu hande ka hoɗi hen jara won hen jara Africa tour won hen Africa tour Africa tour Africa tour adila gaira ngunan machallah okum nangu ayo haye en garti koy Africa tour
Africaine basiwal jam ñalli a ñalle jam huncu micro seeɗa a ñalle jam basu waɗay aɗa selli jan tan sago ono mbiyatɗa min min wiye Fatmata Boukari ayyo oto jeeyɗa min jeeya seeno ayyo oto e seeno bankaso seeyo ma hannde e weltare meɗen finatawa Pinal TV hono way hoɗum woni seeyo ma wallahi mi seyki hen sanne saabu ɗengal men woni hen nokku fuɗɗo ɗengal men ngal woni fof min seyori ɗum sanne ndeysan moƴƴi pullo ɓuura kasa ɓuura pullo est ce que nenno so wiyama fulfulde ɓi pullo haala fulfulde wallahi min no welti fa sanne min salmini président meɗen e jokko muɗum fuu neɗɗo fuu journée min wonɗo ɗo mi salmini ɗum landike jammu min beltike e salamu président ne ko woni président o wiide président sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV bisimilla moɗon sanne e garti e sakike meɗen debbo yewtere finatawa Pinal TV yewtere meɗen nde eɗen darda yimɓe meɗen ɓe kettino en faaɓe paama ɗemgal ngal woni ko darten haalde tigui tigui makko tawe hunde fof ko yalti e hunduko meɗen so naati e noppi maɓɓe kamɓe tawe ko fulfulde nde ɓe nanata nde ɓe andi yalla ngoɗo seeyo waroɓe caggal ɓeydu ana mbawa hirde en fa anda ɗemgal ngal jaati muɗum tawe en paltima ɗelle goɗɗe janande an min andi aɗa nana fulfulde sen ayo waɗi hoɗum woni weltare maɗa hen min kam seyke hande ko Pinal TV wari ƴewde galbal ñamana ko min ceyke mum sanne moƴƴi saabu min mbiɗa jogui walde ɗo walde sukaɓe fulɓe ndentinimmi fa ɗengal fulfulde nde yaara yeeso anani sanne sukaɓe galbal ñamana ndentinimmi ɗum fof eddanno mbimɓe tinno pati pulloya ko majja sanne ñaaƴiren fulfulde saabu en ɓiɓɓe fulɓe no en latta ko hunde fof aduna sowona en fulɓe ɓe tan anani no leggal ɓooyiri le maayo fof latta ko noodade feyi kamara eɗen goni Bamako pati ceelen nesumen o ñayren ko gonɗe sanne anani mbimi sukaɓe gaari e ndenti mi laatike inna walde faami a yiyay ɓorgo amen go min go mbasaŋaji min go risiji ka min ɓornata ko min fulɓe min ñaaƴira min ɓiɓɓe fulɓe nani sukaɓe ɓe somi rentini waldande mi joƴƴini wiɗo ko mbimi so wona fulfulde wi fuu yoɓam buuɗi temedere tawe fulfulde tan haalta fulfulde tan haalte ley waldande nde kalɗa ko wona fulfulde fo yoɓam a yoɓan temedere nani mi joƴƴini walde nde mi waɗi anni o suka mi waɗi jokkal omo anditire Kumba Bari nani mbimɓe neeso fulɓe ɓe ñaaƴira ɓingu pullako so wona ɗum galbal ñamana hoorejo amen yo pullo jokko hoorejo yo pullo galbal ngal fof ɓiɓɓe fulɓe no pati ñaaƴire ko wona fulfulde anani so en noddama notoɗe en ɓiɓɓe fulɓe so en nodda ka kawrtenne kolle en ɓiɓɓe fulɓe so ndimama kaalon fulfulde so ndimi kalnonɓe fulfulde pati kaale ko wona ɗengal moɗon pati ñayre ko wona simoɗo tedde faydi famminike sanne kellanemo sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV fof keeɓi weltare mawde e teddengal manggal nde wonnono ɗemgal ngal kañum wurnata leñol ngol fulɓe mbi hoolgo ma wawi ñañude nguru ma sa wi goɗɗo ñañanan ɗo namo ñañiɗo ñañatama ɗo namo ñañi faamo barminima ɓeyde tal mi beltima sanne e dow inde Pinal TV e inde hooreɓe galbal ñamana fof e inde pulaako a jowtirama on o hakkille e tinnare ma e tidde e ɗemgal ngal miɗa yiɗi landade sukaɓe goto fof inde mum e jammude miɗen hokka hoorejo sukaɓe ana wiye Kumba bisimilla kañum woni jokko an a ñalle jaam
Basara. On bet. Kumba Bari. Kumba Bari. Aɗa selli kodi. Basara. Hoto jeeyɗa? Gondo jeeyam. Gondo. Kumba Bari Gondo. Kumba min beltima sanne e dow hooreji moɗon o. Bisimilla goɗɗo mi ɗiɗi inde muɗum. A ñalle jam? Jani. Aɗa selli noon? Basara. Kodi basi walla? Janta. Hono mbiyatɗa? Mariam Ba. Mariam. Mariam Ba. Mariam Bari. Mariam Ba. Mariama Ba. Kodi basi walla en? Basara. Min beltima sanne. Mi ɗiɗi dokka kan goɗɗo mi lando inde mum. A ñalle jam? Ñalle jam. Aɗa selli? Basara. Hono mbiyatɗa? Haaw. A duka mi nanta kalta? Haaw. Haaw. Jammore ma? Haaw Taal. Haaw Taal. Haawa Taal. Aɗa selli kodi? Basara. Ay bisimilla moɗon sanne e dow inde Pinal TV fof. A ñalle jam? Ñalle jam. Jam ñalli? Ñalle jam. Aɗa sellina? Basara. Hono mbiyatɗa? Jenaba. Jeynaba. Jammore ma? Sidibe. Sidibe. Aɗa selli kodi? Basara. Ay bisimilla ma sanne yewtere Pinal TV finatawa. Sakiraɓe yewtere finatawa bisimilla moɗon sanne ɗemgal men ngal muynuɗen mbowɗen mbawɗen kanɗen tinnade e mum e tidde e muɗum fa ngal wawa ronede janggo jonnono fade meɗen nadde ɗum miɗo yiɗi landade sakike meɗen o Samburu Mbukiri Diallo nde wonno o pullo anduɗo pullako so wiyama pullo ko nagge eɗen kasindini e sifaji jeɗɗi nagge nayi jeɗɗiɗi inde muɗum wartirta e lee tawi inde nde timmirta ko lee Diallo jam ñalli ko aɗa selli ba sala sewmi pullo na hani landede nagge Diallo e pullo sanne andi ka sanne ɓuuri baba ɓe ka laadata fulɓe ha Samburu Mbukiri Diallo sifaji kolce jeɗɗi ma walla nayi jeɗɗi ɗi inde muɗum timmirta lee miɗen kasindini hen so tawi wonɗi mbawɗa miccitade hen oɗo wakkati sanne bisimilla bon nayi jeɗɗi nayi ɗi inde mum timmirta lee ana ɓuuri noogay ha fami kami hokkede jeɗɗi ɗi ka joni jeɗɗi bisimilla miɗen kettini kolce jeɗɗi ɗe inde muɗum timmirta lee eyo bisimilla a hokkan kam jeɗɗi ɗi joni landimi hokkede jeɗɗi ka joni moƴƴi bisimilla goho oole oole ɓale ɓale wuule wuule jamale jamale felle felle fadale fadale sole sole woni jeɗɗi kellene Samburu Mbukiri Diallo on ji on kettinima on keeɓi faamu on paami teddi faydi famminike on jiide ɗum woni ko mbimi hoolgo ma wawi ñañude nguru ma haya ɗum wonno ko dartete e fulɓe won haalɓe ɗum arande fade hande warde fa en mbawi miccitade ɗi pullo fu biyaɗo wuule ana andi honge woni wuule eɓe andi nagge wiyetege wuule fulɓe na andi nagge wiyetege felle eɓe andi nagge wiyetege jamale eɓe andi nagge wiyetege ɓaale e nagge wiyetege fadale e nagge wiyetege soole e nagge wiyetege suule famminiki fa sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV teddi faydi Samburu Mbukiri Diallo joni ko leñol ngol fuu hasindini e mun yo ɗemgal ngal kangal renndini en kangal ñayreten ko kangal kanɗen tinnade e mun so kedde ɗen wiyede ko en fulɓe fulfulde ɗum waɗi fulɓe yo fulɓe kalimaji seeɗa miɗen kasindini e mum kaalaji tinno tawe kanji ɗi fulfulde tawe ɗemgal gongal jananal fu lombaki bisimilla maɗa Diallo ka pullo aya mi haalno on tan tafon fulfulde ana tiiɗi sanne fulfulde fulɓe ana tiiɗi fulfulde pullo ɓurɗo fulɓe fu wawde fulfulde fulɓe ana andi fulfulde fulɓe ana tiiɗi ndey san
o nani fulfulde ana tiiɗi fulfulde fulɓe ana tiiɗi fulfulde pullo fof ɓurɗo wawde fulfulde ana andi fulfulde ana tiiɗi gasi sanne Diallo bisimilla nenno nam fulfulde eɗen keewi sifaji mum ene heewi sanne sabi jañal ɗiɗi galda joddaki homo fof wonno wirata sanne ka homo fof no wirini yo gonga to homo fof fulfulde haali ndeysan wallahi so tawi fulfulde tew fof homo fof fulfulde haali ayo nenno findinde tintorgal hono ngal jogiɗo so garɗo e amen ngal findinde ngal pulaku o on golli golle lobbo sanne ndeysan min du min jowti on e fawade e dow ɗum est ce que so ɗum ana heddi fou fulfulde wawa majjude feyi ɗum woni ko jimi haaldema joni teddi faydi famminiki sakiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV on nani Samburu Mbokiri Diallo jaka o pullo koy ni narrumi Alpha Pokar Alpha Ba oyi jaka on pullo mi ƴe hono wonni oyi jaka on pullo mbitama andano o pullo moƴ babaji wino hono mbiyatama joni ko jimmi haaladema e hoorema tan moƴƴi enen fulɓe eɗen jogui fayi limore moƴƴi nde limruɗa nde fande hiɓɓi sappo fou sa hiisika tan capantati keɗɗa sa limrinde fa hiɓɓi sappo yo limore fulfulde noon eyo sa hiisiki ne fota tan capantati hiɓɓi sappo fou sa hiisika tan heeɓi capantati miɗen keɗima jaati ƴew go'o foɗo moɗo ɗiɗi fiɗi miɗi tati faɗi maɗi nayyi fayi maayi joyi foyi moyi jeegom feegom meegom jeɗɗi feɗɗi meɗɗi jetti fetti metti jeenayyi feenayyi meenayyi sappo fappo mappo capantati ndeƴe seeɗa miɗen jiiɗi famde ɗum sanne ko ɗum jande mawde woni ɗo eɗen kaani famde nde fa naftoroɗe na woodi won anduɓe ɗum ɗo na woodi duɓe anda meeɗa nande birfitoɗa hen tawe ko jam jam jaati jama o faam mbimi de moƴƴi joni saɗa yiiɗi hiɓɓinde capantati e dow limore kiɓɓina sappo tawa hiɓɓini capantati ko sappo limuɗa oyo kono ɗum wona ko capantati sobi nde mbiɗa go'o fo a tawan tati gaari nde mbiɗa ɗiɗi fo a tawan jeegom wari nde tilatoɗa e sappo ɗi fo tawa heeɓi capantati bisimilla go'o foɗo moɗo go'o foɗo moɗo ɗiɗi fiɗi miɗi ɗiɗi fiɗi miɗi tati faɗi maɗi tati faɗi maɗi nayyi fayi maayi nayyi fayi maayi joyi foyi moyi joyi foyi moyi jeegom feegom meegom jeegom feegom meegom jeɗɗi feɗɗi meɗɗi jeɗɗi feɗɗi meɗɗi jetti fetti metti jetti fetti metti jeenayyi feenayyi meenayyi jeenayyi feenayyi meenayyi sappo fappo mappo sappo fappo mappo ayo kellene Samburu Mbokiri Diallo fofo maɗa min beltima sanne sakiraɓe ɗum ɗo wonno ko kemɗen e makko kanko sakike men Samburu Mbokiri Diallo yewtere meɗen fina tawa teddi faydi famminiki fa hande e gartan e sakike meɗen mo tawete eɗen lannodira e mum ay bisimilla sakiraɓe on fof jowtama ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV yewtere meɗen wiyetede fina tawa ɗon tawɗen nanguen fa tekka joppen ɗon woɓɓe jeeyaɓe men garana kañum en du kalnen ɗum tiiɗa hen koy jaam ñalli a ñalle jam aɗa selli jigande hono mbiyeɗɗa Boubacary eyo yettode ba ƴa ba pullo de jal ɓe mbi na hono ɓe mbi hono mi yettina koɓe kaali ko koɓe ittana ko gueɗu mabɓe o yalla mi yettina koɓe kaali ko yalla gueɗu mabɓe o na joni ko woni haala ka de ɗemgal meɗen ngal jeeyɗen muynuɗen mbowɗen mbawɗen ngal kanɗen tinnade e mum e tidde mum kaale ngal kangal tigui tigui tawe ngal lomba ɗengal gongal jananal fo sanne e dow yewtere meɗen fina tawa Pinal TV gasi sanne seyo maɗa e yewtere wande ɗo joni nde eko kalanta jama o eno kanɗen wadde jogorade ɗengal ngal tigui fa jaati maggal heddo haalede ka kalagal kangal tan de kangal tan bisimilla eyyo aya aranel muɗum fou mi jowti hoorejo galbal ñamana naam Bou Cissé kañum e gollidiɓe muɗum fou nde wonno nanen wonɗo jaaɗenna e haalaji ɗin mi salminay mum nen mi jowtimo kanko e bureau makko fou ko ɗon bureau gila joni ay joni ka accana kambari jowtude perdam ay d'accord aya kambari jowtude perdam
joni ka ñalma ɗo ka kambay jofde perta ay joni ka ñalma ayya ay luɓa a jowti homo Boubou Cissé kañum e gollidiɓe muɗum joka jaren ni saabi wiyama de hunde fadi inde nano ɗo natte so udde ɗo wiyama fadi inde ay toon kam wiyama fadi inde kananke moƴƴi ay o jowtama sanne hannden moƴƴi jigande du wari ɗo wardi ɗo e timtorɗe muɗum warde fa ƴeewa suudu baba sanne kañum e hono ko pinɗen tawɗenna ɗum woni ko jeheten dow muɗum hannde sanne nenno ko heddi kasen ko moƴƴi en kalanam ɓiɓɓe fulɓe tinnoɗenna sanne aranel fuu nangodirenna ballodiren sanne jurmodirenna sanne gonden gondal lobbal ndeysan gadden accidenna sanne kala ko jiiɗa ko naayi e tiiɗalla banggal pullo gaɗa hen ko mbawɗa est ce que fati ƴeewu so kinnoɗa aɗa wiya ɗum ahat mani en fati jaɓu ɗum mi wala hen wona min waɗa wona min ko heeɓi goto fuu tinno heeɓi en foof fati accen heeɓi mani en no yettaki men minen saabi sa ƴeewi jonin moƴƴi hono jaaɗe ɗe jahaten jonin ɗe so wona ni en keeɓu hakkille lobbo moƴƴi dañan kulle kewɗe daɗuɗe en saabi ko heeɓi yogaɓe fuu wi an kamɓe tan heeɓi fati jaɓen ɗum sanne ko wari e meɗen foof ko heeɓi goto men foof tawi heeɓi en foof nano miɗa darde ɓiɓɓe fulɓe ɓe tinnoɓe nangodira sanne ɓe tinnoɓe jiɗodira ɓe tinnoɓe jurmodira ɓe tinnoɓe ballodira ngol konngol woni ngol jiɗumi haalde e pinal hoɗum jokkaten ko fulfulde na hono pinal ka yo fulfulde eyo timtorgal gotel ngel fari ngel warde pinal yo fulfulde e timtorgal nga jokka ɗo ande ay famminiki fa sanne pullo amira jigande a jawtama sanne ba sanne nde wonnono a haali fa juuti eyo hono komin jiiɗi ko tigui tawe kanjum ɗum fulfulde miɗen jiiɗi tawe goɗɗo kasin eyo tawe goɗɗo kasin na wawi haalde ko nandi e majjum fay so keɗɗen kalimaji 5 keɓen ko uddire togara jaam ñalli a ñande jaam jigande aɗa selli baswal alhamdulillah kodi baswal selli fa waɗi hande Pinal TV wari ɗo bisimilla Pinal TV e dow yewtere men finatawa fa findinana en ɗemgal meɗen ngal muynuɗen mbowɗen mbawɗen kanɗen tinnade mum e tidde e mum fa mbawen ronede ɗum janggo seyo ma hen e weltare ma tawe e ɗemgal ngal kalɗa kala inde ma e jammore ma du fayso wonɓe ɗo ɓe fo an andi hatta na wawa tawe won woɓɓe yiyoɓe e heɗotoɓe ɓe anda inde nde e jammore nde bisimilla gasi sanne mi yettima jigande mi jowtima lamde ko jammaɗo sanne mi jowti Pinal TV fou mi jowti mi weltike e wargol mawɗo iwde fa to so garon taw min ga min beltani ko min jowti o sanne min barkini o aya ko jokkite muɗum gasi fulfulde meɗen de tinnoɗen e mayre faande ya yeeso ndeysan hoɗum watta sono ya yeeso ene mawɓe ballodirta e sukaɓe ɓe ndimeten hande ɓe san mawɓe ɓe won heeɓe ko ɓuuri fuu takkate rewɓe to kañum ɓuuri heedude e sukaɓe kañum mbiyete kayba sukaɓe enen kan waɗi fof e mawɓe en worɓe e jaltoɓe e jiilotoɓe to en gana jooɗiɓe so neɗɗo e galle ma joni tawatama to so e galle min du tawata kam to nen wala ko waɗi ɗum so wona enen kan worɓe ne wiyaɓe en jiilotoɓe to wajibi jiiloɓe e ley jiile ni ko keɓeten fulle hen heɓeten bisimilla rewɓe heddoto sukaɓe kañen kayba sukaɓe so kayba ɗemgal ngal awami soɓe jalti selle neɗɗo wawi wiide ɓe kalta ɗemgal jannal ngal mais soɓe gartile e galle o mene ko woni pardon fande ko pardon kasi accaki jawsa bari ko pullo jani gimbalangue du koy suuri joni wona urlode a faami wona urlode ɗum du fammino allah e mabouru
Allah e maɓu aɗa reeni weltare maɗa e kawrital meɗen ɗo hande banggal yewtere wiyetede finatawa gonga nenno so maabo yi fulɓe ana balle huyam weltoto san sabi e fulɓe min guuri ɗum mi ande gonga pulaako ko jooɗiɗo jonko fof kaake fulɓe mo e laanɗo wallu walloɓe fulɓe yo laanɗo wallu nototoɓe fulɓe Allah wallu walde ɗon haala